tampanani ko Allah andini en ko holko saabi dum sabu Allah rokkunulaado taw nyaagaaki Allah rokkuri en enen luñu nulaado gataw en nyaagaaki Allah wi sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq ay dum do ko ballal Allah tampere ala hen sabu ko Allah woni baddum ay wi ko sanurihim ayatina fil afaqi odo ayatan so neddo fami mo tan gedde fotimmi wan nabi sallallahu alaihi wasallam nulado sadidi foftude afdalu min jami'il anbiya'i alayhi musallatu wassalam kanko budi den nagal annababe yurmen allah woni mak takari ko bi hadhihi alwujuhi wa ziyadatu bedo jese fof e kalden kanko budi bi hen kadi o beydana goddum woni liwaul hamd bi yadihi yawm alqiyamah liwaul hamd woni darapo njettor Allah tabaraka wa ta'ala woni koy jungo mo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu ta'ala alaihi wasallam wi darapo liwaul hamd woni koy jungo annabi sallallahu alaihi wasallam nyaloma darnga wa shafa'at lahu tafore ko nulado tan wodani jango أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله wasilatu wal wasilatu lahu jokor gal ko nulado tan wodani sayati hadithu shafa'a bi tulihi hadith shafa'a ijudgul mudum ina fayarte woni jawli adam nyalawma darnga alla ene feñira feñande ne ganduda ko feñande hulbinide hay annababe ciusa yettade mo gono koy dokti ñene mun alhali o nyaadi situation o jibima be jidi yo Allah geynu alhali o be jidi dabbude tefo ara tefo bele Allah geyna gedde lawul gotul sababu no hunde no hulbini aba wati imagine ko jogori kewro ko no dum way yo Allah wadane en suturtan enen no lenyol nula sallallahu alaihi wasallam kambe fo be ndoga be payeto adam be biye joni kay ngare ndisnu ndiren njehento baba adam kanko woni bamun windere ne njehen to makko o yaato Allah mbele Allah no walla himbe be yo yawati fani en baba adam wi o baba gasti min bi jogi problem mo pod mi reglude hakkunem Allah mi suwa taw Allah wi no mi yomi rentu kido lekki ne nan mi aljanna de nyambi lekki mi susa yato be biya wadde njehen to annabi nuhu tani woni bamun annababe adi tottede nelal njehen to makko kango yato Allah o nyaago annabi nuhu wi be jogi problem mi nyaaginoma Allah yo halku den nangal be jabaano rewde yam woni ilam tufandam mi suwa reglude on problem taw mi biya wadde ngeen to annabi ibrahim annabi ibrahim wi ala min bi jogi kongudi di kalnomi te bangi shari'a be biya wonde won kongudi tati fenande di o halno kono to bangi haqiqa kadi sa di atawr ko gongo hali o fenande o yadi kongudi be jogi dum il faut mi regle dum hakuna mi allah so wana dum baba yaati mi susa be biya wadde jehen to annabi musa adna musa wi mi be jogi mo pino mo womere mayi on problem nen don mi susa yettade allah be biya jehen to annabi isa wi mi buri hedo problem lenyalam be kali tiagalam be mi komi allah komi bi allah nenam ko allah allah ji ko tati o do problem fof be jogori haldu dum yes allah mi andar pam mi susa yettiyat kon non be re wayi jofanade onde kanko woni balludi himbe kanko jofani himbe annabi sallallahu alaihi wasallam eske sayyidina muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kanko tan wayi walludi on be jiwli annabi sallallahu alaihi wasallam
ñanamul kanko tan tefata ya gorko joddo ñanamul ske ne wonno on ñane kala hen goto wadja ko hore mon kulluhum yaqulu nafsi nafsi goto fof yorgo mi ka hore ngodi mi hore ngodi mi den ne be ngari annabi sallallahu alaihi wasallam holko nulade bi on wiyani bi susade o wi ko analaha anal mustahiq li shafa'a o wi ko min je tefore min sallallahu alaihi wasallam ko min tan handi e tefti hande allahu akbar nulade sallallahu alaihi wasallam o wi khayyarani allah tabaarak wa ta'ala bayna an yadkhula nisfu ummati aljanna wa bayna an yu'tini shafa'a fa ikhtartu shafa'a li annaha al-awsa' nulade wi allah subni mamam e gede didi o wi kam sallallahu alaihi wasallam bi minam o wi suba gede didi cuboda gede goti cuboda leñol mangol mi fecce hakkunde feccerne mi nan aljanna feccere heddine nar jeewul cuboda mi wadan madum wala sudum ala cuboda tefore holko jidda hen nulado yi cubimi tefore nde wonna tefore nde buri yajje iski sallallahu alaihi wasallam dum tagi nulado yi shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati o yi tefore am jeydum ko jomen bakkatuji mawdi e leñol amgol badde bakkar ma auto mawnu ha mbiya hankadi no boni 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 ala toujours tan hebbito golle ma de wonna Allah wi nulado sallallahu alaihi wasallam wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda Allah wi nulado ma jome rokke hambeltoda wa qala sallallahu alaihi wasallam ana awwalu man yaqra'u babul janna fadkhulha nulari min adru humkude damal aljanna minata haramun ala jami'il anbiya wal mursalin an yadkhulu aljanna qabli wa haramun ala umamihim an yadkhulu qabla ummati nulado wi ena harmi e kala annabi de natata aljanna ko adika min sallallahu alaihi wasallam ene harmi e kala leñul ngol ganduɗa ko leƴƴi annabaɓe ɓe nuɓe yimɓe mabɓe ɓe nde natata aljanna ko adi leñolam min sallallahu alaihi wasallam natte wadde nulaɗo adato natde aljanna leñol nulaɗo adato natde aljanna te ko ene cakkiti arde allahu akbar to bangue zahiru noon onani sallallahu alaihi wasallam walladina
en be ganduda yadkhuluna aljanna en naata aljanna mbadi ko sappeji sappeji di ko temedere e nogas sappe mbadata 120 safan naato be aljanna mbadata ko sappeji sappeji di madi ngonoy temedere e nogas sappe jonnon e der temedere e nogas di 80 min sufu min hadhihi umma chapande jeeta di fo koy leñol nular sallallahu alaihi wasallam jeya wal 40 min sa'iril umam sappeji chapannay di ngona e den nangal leji kettidi alandi en jinganama di so sappeji ngoni temedere e nogas chapande jeeta fof wadama e leñol nular sallallahu alaihi wasallam ewi leji kettidi ne di bay hewre kala annabi e leñol mudum kambe fo be pecce chapannay di enen tan dagnen chapande jeeta di sababun annabi sallallahu alaihi wasallam dum tay nulade wi ana awwalu man tashaqqa al-ard man tashaqqa anhu al-ard ko min woni arwande mo leedi ene sekono nulade atto ummade nyande darnga so himbe fof lelima hadi allah no wutte tawat sallallahu alaihi wasallam kadi umminama wadnama parataade do to hawa da fayda adani chum ci aljanna tan ko urantedi mako nulado arto ummade ana awwalu man tashaqqa al-ard man tashaqqa anhu al-ard o yi min woni arwande mo leedi ene sekono min woni arwande mo ummo e kabri mudu dum do fofte ko dalil laaji kollojima ala anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu min sa'iril al-anbiya ha joni de koy dalil laaji kolloji wonde nulaado buri dennagal annababe ko hen gonden ha joni gile biiden tilka rusul faddalna ba'du ala ba'dino koy makko gonnel ha joni wa rafa'a ba'duhum darajatu o ka nabi sallallahu alaihi wasallam bural makko feñi do wonde kanko buri ñane yawmal qiyamati kadi feñi kadi kanko buri saw kanko tan tefar hay gorsu da yetta da allah subhanahu kanko kanko adoto nade aljanna leñel makko atto nade aljanna sappeji di ko temdere nogas leñel ya annabi Musa jaa lil miqat li munajati Allah tabaarak wa ta'ala Musa ari do miqat no pour gunnundirde Allah ko holton taynde jabali dur wona do asman koy leedi ko do dur sinato kono ndar annabi sallallahu alaihi wasallam de gunnundirte Allah ko tajawaza sab'a samawatin humma dana fatada Allah hatta kana qaba qawsayn awadna fa nudi fi dhalika al maqam wa hadha a'la min munajati Musa inda jabali dur nulaado allah yawtin mo asamaanu jeedidi caggal ndew sinka o looji o ɓorni comji baɗɗi fayida o ƴeewana mburaagu jibril waɗi mo accompagné o yawti asamaanuji jeedidi o yehi haato dow ala dow mum les ala les mum Thank you.
hirnange ala ton hirnange ala ton rew ala worgo ala do ala les ala hay patti ala hay ala ala ko ton woni to yido e Allah kam sallallahu alaihi wasallam dara o wiide holko Allah jaabi mo lantarani o wiyani lam o wi ko lantarani halanen don nulaade sallallahu alaihi wasallam qur'an halani en ndew yido e Allah ne Allah wi ma kadabal fuadu mara bernde de fennani ko yiko wadde hon ko yi Musa kanyum de ande gunnudirte Allah ne Allah wi ko harra Musa sahigan Musa ke fukima fekuri fadima kono yewnular sallallahu alaihi wasallam Allah yi ma daghal basaru wa ma dagha nulado o nyaani hayitere tekado be badi ndarno be badi kambe du tan point ngaji mabbe ndara so toy examen wonno ndara hole mabbe jado o faddi tan doni don o kanyum Allah yi ma daghal basaru wa ma dagha o mañ mañ ñani gitini kango sallallahu alaihi wasallam ala go hali fadade gedel gongel ngel Allah ewnima dennangal annababe e nulabe moni kala Allah noddiri dum inde mudum eden jiye alquran ya nuh eden jiye hen ya ibrahim eden jiye hen ya musa eden jiye hen ya isa eden jiye hen ya adam ya daud ay kulluhum yunadihi bi tajrid ismihi Allah ena nodda kala gote mabbe e tildinde inde mudum taw o wiyani annabi de uye tan ko inde mun direct yow li annahum ala jalalati maqamatim kambe fo e mawnudi garat kono kulluhum abdul lillah abdul lahu faqat ko be maccibe Allah tan wa amma muhammad sallallahu alaihi wasallam yow nulaade sallallahu alaihi wasallam jantal man min dero goma ceena ma wujja sallallahu ta'ala alaihi wasallam o yi fama da'ahu bismihi walaw maratan wahida Allahu akbar Allah meeda noddirde nulaade inde mun direct taw hay batte ko takkani hen ko Muhammad tan jordo kos Allah meeda wadde dum kala annabi keddido Allah noddiri dum inde mun direct anna satay babira madir gondo ali babakari goddo keddido haali inde mudum adan dige kambe dido afondani be kambe dido ko be bamma goto batta baba pawda hen inde goto kalda inde direct uyen ma an rokkadi minidi min wona bamma ko inna direct kala tan wadde a burni kambe ditta Allah non ko non wadi do hen kala annabi o noddiri dum inde mudum kono nulal sallallahu alaihi wasallam o jabani halde inde mun direct il faut adda hen goddum haa holluma no sirtire heddibe ni Allah noddirta nulaare ko ya ayyuhar rasul heema nulaado ya ayyuhan nabi heema annabi ya ayyuhal muddathir heema an mujin gongani Allah jantima inde nulaade alquran o haali inde makko direct kono sa teskimo li annahu law lam yadhkur ismuhu la na'rifu hadha alkhalq sayi Allah haali do inde makko tan so haalani inde de en gandara wol kanko way kono jamma laylatul qadri ni so Allah halanaano en ɓuran laylatul gadri en gandata ɗum ko ɗum tagi Allah haalani ɓuran laylatul gadri kono ay ɓural jamma jibineede nuraade Allah halanaani en ɗum e nder quran holko tagi ɗum kayne laaɓi ay so haalaake ne annda ay kala nde Allah haali innde nulaade alquran
ko pour ha yimɓe ɓe paama ko yiɗi haalde ko mbele ɓe paama hol kanko. So haalaano innde makko tan ɓe nganndata Allah haala innde nde pour ɓe paamataa ɓe paama. Kono kala ko ngannduɗaa ɗum ɗo kayne faamni waɗatiri noon. Jamma Laylatul Qadr, so Allah haalanaanen wonde kañum ɓuri khayrum min alfi chahrin, ujunere lewru, aɗa anndi kay so Allah haalaano en nganndataa ɗum. Kono ɓurgol jamma jibine annabi sallallahu alayhi wa sallam e dow denndaangal jammaaji ɗum kay laaɓi ceer, sabu so wonaano nulaaɗo jamma Laylatul Qadr kaalteeɗo woodata wadde ɗon kay ne laaɓi machallah. Ay ɗoo ne nulaaɗo so Allah haaliiɗo innde makko tan, ko so haalaano innde ne en nganndataa ko yiɗi haalde, en nganndataa ko nulaaɗo joofaa ɗon. Ɗum taki Allah ne haala. Te kadi Allah jantiima innde makko, kono kala nde Allah janti innde makko wa maa dakarahu illa wa qarana maa dicrihi arrisala, kala nde Allah haali innde makko kadi o haaɗataa tan innde hee, alaa o ɓeydati heen nelal ngal kay haa nganndaa kay garaaɗo oo kadi ɓamtiima. Wonɗoo haali innde makko o wiyoma Muhammadun, ayo haali innde nulaaɗo, kono on ko fawi heennde illa rasulun, ay o wonaa so wonaa ko nulaaɗo, wadde haa jooni o haali nulaaɗo tan. O meeɗaa haalde innde nde tan haa laaɓi ceer, alaa so wiyaani ya ayuha rasulu ya ayuha nabi, so haali innde nde il faut o takte heen nelal ngal o maa Muhammadun, ay o illa rasulun. O haali bange gol o wi Muhammadun, ay rasulullahi walladina maahu, inne nde ari kono nelal ngal ari. Ay ma kana Muhammadun aba ahadi min rijaliku, ay walakin rasulallahi ma ara tan Allah noddirta nulaaɗo same innde muɗum direct, fokko takke heen hunde haa ngannda ɓurgol nulaaɗo e dow annabaaɓe heddiiɓe. ay ɗum ɗo haada al fargu bayna nabiyina wal ambiya wa qablahu, ko ɗum de woni ceerugal hakkunde annabi men e annabaaɓe adiɓɓe e laaɓi ceer. ne wonno alqur'ana ƴiini annahu faddala ba'dul ambiya ala ba'din, ɗum kay wa shahadna hadihi alfada'il, ɗeɗo ɓuri kam enen en ceediima ɗum. wa hadihi hujaju daniga, ɗiɗo hujjaaji kay luggiɗɗi celluɗi, ɗum ɗo kay en ceediima ala kawni muhammadin sallallahu alayhi wa sallam afdalul ambiya. te ɗum ɗo fama yashukku fihi, hay gooto sikkittaako heen afdaliyatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ɓurgol nulaaɗo ɓuri denndaangal annabaaɓe, hay gooto sikkittaako ɗum illa man lam yuɗmin bi hada alquran, so wonaa mo gonɗinaani alquran, kala mo gonɗinaani alquran noon fa haraja min addini tamaman, on kay yalti alquran, yalti diine alaa komi juullo mi gonɗinaani.